Ɓikkoy pulo ittakoy barke, ɓikkoy pulo ittakoy barke. Anon ɗo ndaare ɓii pullo dimo. Fii o ka ko waɗi Burkina ɗo, vidéo yaltuɗo ka pullo, debbo pullo woni e waaldaade apparemment e VDP jo. Jooni o VDP ko ɓe woni sukaaɓe warooɓe fulɓe ɓen, hay ƴakka ɓe sah. Jooni noon mi yii yimɓe no intervena ɗo, mi yii Jallo Jeero interveni, kono wano o suka ɗo no yenna, no muni. Mais ko anndoton, en fait, ko fulɓe, rewɓe fulɓe ɓen ɓuri sibisude o gere. E di ono worɓe ɓen. Ko rewɓe ɓen ɓuri sibisude. Parce que rewɓe ɓen fof ɓe jiiɓay ɓe. Ɗi vidéo ji ko yiwɗen ɗo, yii o vidéo ji bus ka VDP ɓen arta nanga, wara gorko on. Ɓe ƴetta debbo on, ɓe bakka mo ka motooru, ɓe naɓora. E yii ɗum bus. Ɗi vidéo ji ko yiyeten ka rewɓe wona e soggeede, hara no naɓe, hara ɓe naɓorde ɓe ɗon fop. Ɓe jiiɓay ɓe rewɓe si ɓe wara ɓe. Woɓɓe ɓe, ɓe jiiɓa ɓe, ɓe ɗaccita. O yii. O anndi haala pular, sa dooli debbo, ɓe nayi a bonnii mo. Ko ɗum firi? Ko ɗum woni bonnugol? C'est-à-dire que hannde kadi o waata wontude debbo, en fait, no haaniri non. O yii. Ko ɓen rewɓe ko doolaaɓe, ko ɓen yiyoton no wonta rewɓe, ɓe hara hersa alaa, hara teddina hoore mum, waɗay ko waɗi wo. Anndi so tawi goɗɗo no waɗa ko haana waɗde, calcul ko honɗum rewi e makko. So tawi debbo yehi haa hersa iwi e makko few, anndu no woodi ko sibisi. Soit ko wonno paykun, soit ko njandi ɗon. Wano Europe ɗo, rewɓe fulɓe bus no ara Europe ɗo. Ɓe serda e mbodi maɓɓe. Wonde ko sabu anngal faamugol hono naɓidirte ka couple. Mais no woodi kaaji bus, ɓe rewɓe rewnaaɓe ka ndiyam fubbi naati ɗo. Ɓe rewɓe rewnaaɓe ngol laawol, yaa rewra Maghreb naata Europe ɗo. Bus e maɓɓe jiiɓete ka laawol. Bus e maɓɓe jiiɓete. Bus e maɓɓe doolete. Parce que doolugol ngol na forcément piwgol waaloda. Mais si a intimidi debbo haa wondi e makko, hara a dooli mo. A hulɓini debbo haa wano ɗelle Libi ɗo en. Bus ɗo no Europe ɗo, ɓe yoɓay fii yo ɓe jiwo, debbo mo ɓe jombi quand même yo ar. Ɓe rewna mo ngol laawol. So naati Europe ɗo, ɓe ronka faamondirde. Parce que hara o bonnaama. Ko ɗum si pular ɓenni, sa dooli debbo, hara a bonnii mo. C'est-à-dire que no waawi otowal ngal boni, hannde kadi ngal waata gollude. C'est-à-dire que rôle makko debbo on haray iwi, haray iwi e makko, hannde kadi o wonnantondirtaako. Woɓɓe ɓen, si ɓe naati hay Italie ɗo, ko portoɓe goo, ko portoɓe ɓen jiiɓata ɓe. Min mi yii on ka debbo éthiopien jo, dariiɗo, tafiiɗo, laɓaaɗo vrai. Ɓe naati Italie, waata haala, annda hay fus jannga. Portojo ƴetti, dragi mo ɗon, o sali, kono portojo way wasi jooni ko ɓe weldi. Ka amitié ni, invité mo kanko e goreejo makko. Ka makko e ɓe wa ñallu ni quoi. Portojo ƴetti goɗɗum wan nder ton, ɓe yari tun ɓe ɗaani ɓe fop. Portojo yani e maɓɓe jiiɓi, ɓe finoyi, tawi o anndi ke goɗɗum rewi e makko, kono prévalent, jannga mara kaydi hay fus. O yii. Rewɓe bus no ara Europe ɗo, sa hawri e maɓɓe, haray ɓe ƴenjinoke gorko, sabu ko ɓe jiiɓa kon. Hay inɗa mo jaaraama, ay ɓe haray ɓe wawi wasi ɓe dogay. Ko ɗum rewɓe goo si ari ga, inna jooni ko debbo yiɗi. Parce que haray, en fait, ɓe bonnaama, ça veut dire que hannde kadi ɓe wata waɗde on jour, wata wontude debbo goɗɗo, ɓe wata wontude ɓeyngu goɗɗo. Rewɓe bus no e ɗum, ɓe wata wontude ɓeyngu goɗɗo. Worɓe ɓen noon kadi goy si gorko, par exemple, bonniraama noon, viol, gorko doolaama, viol, anndi ɓe ɓale ɓe waɗay ɗum. Hannde kadi o wata wontude gorko suudu. C'est fini. Jooni noon, Burkina ɗo, ko rewɓe ɓen ɓe jiiɓata. So yi ɓe VDP ɓe, ɓe sukaaɓe no wakkili yawgol risque vie mum, warindiro. Hina fii yiɗugol pays on de. Ko fii rewɓe, ko debbo inte ko butin de guerre. Ko fii rewɓe ɓen. Ko parce que ɓe anndi ke, parce que rewɓe ɓe nanngoyta ɗon fof, ko kamɓe on senndodata. Ɓe jiiɓa. Te onon ɗon anndi ɗum. Kono bizarrement, on alaa wolde ɗum. Il faut que wolon ɗin piiji. Et puis kadi, sifa ɗum ɗo si waɗi, non seulement on ɓuray ka teddinde rewɓe ɓen. Hina yo naatu e en mode accusation, yennugol. Non. Ko on ɓurtuɓe teddinde, ɓurtuɓe valorisude, jonnoɓe kadi plus de confiance. Ɓe heɓa confiance e maɓɓe. Te noon kadi dénonce on ko ɓe woni e sibisude kon. Hara kam sa kamɓe tigi ɓe waawi wolde fii mum. Anndi goɗɗum no mari doole e ma. Tanki no suuɗi. Ko o hoofodagol e ɗi secret ji. Fewndo ni debbo pullo wonɗo wano Wagadugu e nder Burkina. Wagadugu ka capital. Fayda o rewa e junngo ɓaleejo. Parce que ɓe renti hara ɓe mara protection hay fus. Worɓe maɓɓe ɓe no wareede. Worɓe maɓɓe no sasineede. Ceerno sikkude si ɓaleejo ari ɗon, surtout ma VDP jo en nila yiɗuma, mon frère. Debbo si yenjinaama o udditoto. C'est obligé, c'est comme ça. Ɗum no annda hay paykuyagal. Si a yi'a a hulɓini jiwun tun, kun acceptete. C'est comme ça. Donc, debbo fanɗo pullo wonɗo Bamako en, wonɗo Ouagadougou en, zone ji ka ɓaleɓe won ton, laisse tomber. Ko hara ɓe fof fayda, mi la wawi imagine hara fof jiiɓama. Ko suuɗuɗo, waɗu wirtuɗo. Parce que rewɓe ɓe ufay. Parce que ko hersa, et puis andi ka culture men, si tawi ɗum wirtike hara boni fima. Hay menen Fouta Diallo, hay menen Guinée. Hay jiiɗiraɓe ɓe jiiɓude kamen. Kamen ton. Jiiɗiraɓe tigi no jiiɓede. Scandale ji waɗi ɗo ka sori, ka mi anda commissaire de police jiiɓi, jiiɗira o. Debbo, mawɗo debbo pullo. Mawɓe rewɓe ɓen ɓe jiiɓeɓe kamen. Et puis kadi, wano rewɓe voyage o ɓen, e nder Guinée. Pullo yo, debbo pullo yo voyage, surtout ma kanko tun, laisse tomber. Ɓe rewa e makko. Woɓɓe ko sara ɓe wondi e mon maɓɓe, ɓe rewa e maɓɓe. Kono ɓe ufodi e ɗin secret ji. Et on non woni plus grave que warugol gorko. Parce que ɓe ɗon ngol kulol e ngal, nde e jande, on mauvais comportement mo ƴetti ɗon, ko ɗum addata ɗi piiji. Ko ɗum ka amen hande, a yiyay worɓe goo har no eji tun. Fi, yo, ɓaleejo ɓe susata wolde. Et puis, rewɓe o kadi hara hersa zéro. Hersa zéro. Ay, vidéo ji ka rewɓe fulɓe ginara no ɓoori haa laaɓi pos no waɗa. O scandale waɗi ɗo neɓaali. Ko sabu ko ɓe sibisi kon. C'est que ɓe bonnanoma ko en fait. Ko, joni noon fii ñawndugol ɗo, ko woni Burkina ɗo, annde rew debbo wonɗo pullo wonɗo hannde e nder Burkina. Si o wonti, sina wonti ɗo e wonɓe piirde ɓen, e fulɓe wonɓe dartaade ɓen, wonɓe waga ɓen. Fayda min na wawi inde on fayda ara o jiiɓama. Parce que ɓaleɓe ɓen ɓe anndi ko ɗum, ko halkugol sifaare pullo on. Donc, fii mulugol pullo on, il faut lancaade rewɓe ɓen. C'est comme ça. Wa ɓoru lekki nga daƴƴere. Te guerre fof ko noon, ko rewɓe ɓen ciblete. So ndaari hay Américain ko yehi Vietnam, ko rewɓe ɓen. O Wagner, hara ɓe mari rewɓe ko ɓe martoto ton, ko ɓe gollitora. O VDP pareil. Ko ɗum kadi, ko debbo haɓirante. Weldiɗɗo ma, gorko no wawi wujjude ma ɗo jawdi. O bento ma, o dampe, o jatte. Kono fii debbo si yani hakkude mum, ɗo wawi warndirde. Parce que ko debbo, ko sabu debbo piirirte. Voilà. Donc, rewɓe ɓen, ɗum ɗo, parce que vidéo ji ɗi mi wawa so tawi, awa ko une première. Non. Ko laabi jelu yiɗen vidéo ji ɗo ka VDP on, ɓe ari ɓe wari gorko on, ɓe ƴetti debbo on, ɓe chargé e moto, ɓe naɓude. Anndi ko ɗo ɓen rewɓe kon ɓe watta ɓe. Donc ɗo, ko on non seulement ko yon, ko surtout ma, bon, sey ko e nder waga wona, mi tanƴini ay min siko monno to mi susata dénoncude. Kono ɓayti buse monno ka yaasi, ko on dénoncu. Wirton, wolon, waɗe panel ji, ara, waɗɗol panel ɗo, Wenga Ibrahim Traoré, on s'en fout de ça. Ko wirtu wolon fii lette ko rewɓe woni sibisude. Parce que ko rewɓe letti tigiri. Hay si fetti ɗo, worɓe dogay. Ko rewɓe ƴetta boboy koye dogida e, fa haɓɓito dogida e boboy mum koye. Ko koye noon boboy arata ɓe hendo hara ɓe hirsa ɓe ƴakka. Donc, rewɓe en traumatisme o mari e Burkina o, rewɓe fulɓe Burkina e Mali, ha Niger to, rewɓe fulɓe ɓen traumatisme on o ñawdete. No ñawdirta noon ko honno? Il faut que dénonce en, et puis kadi yo jonna confiance rewɓe ɓen, ɓe wawa wolde fii ko ɓe sibisi kon. Parce que hunde heɓi doole ma o tan kende suuɗi. Ko ɗum hay goɗɗo no wawi ma jogorade ɗo, parce que mo andi secret ji ma. Mais ñande desiɗuɗa, wirtuɗa secret o, hara hande kadi a woni free, a libérike. Ko ɗum wano Europe ɗo, ɓe encourage e rewɓe ɓen, yo ɓe wowlu fii ko rewi e maɓɓe kon. Ɗum ɗon wawi waylitude hay réaction maɓɓe on. C'est-à-dire que debbo si o doolama, généralement, o haray wonde aye mo wawa si haray mo yiɗi dowluɗo mo. Kono si wirtama, si feeñi, debbo on ko renverse e mentalité makko complètement. Sa renaki o waro e dowluɗo mo. Donc, Burkina e Mali, ha Niger, ha Guinée, il faut que jannganen no ñawndira rewɓe ɓen. C'est ça le truc. Et puis watte wolgol fii lette ko ɓe woni e sibisude non. Parce que kamɓe woni e sibisude réellement, en fait. Voilà. Ɗum ɗon non ko waɗa e panel ji wolon fii ko rewɓe woni e sibisude e nder Burkina e Mali. Yilto ɗon kadi teddi noon ɓe ɓuri kadi. Voilà. Parce que so yi debbo o itti dimankako e makko, o itti kersa e makko, ande no woodi ko heɓi mo. Parce que ina, si goɗɗo change nature no wayi noon, naturellement noon, o wayi nokku goo, andu goɗɗum waɗi mo. Donc, ko ɗo woni réel réaction on. Waɗino ha gasi, o wata dandude feƴƴi, waɗi ha gasi. Joni ko honno waɗirte ɗum ɗon ñawndo? Ko teddingol mawnina rewɓe ɓen encore plus, Te kadi dénonça ko ɓe woni e subisude kon haa kamɓe tigi ɓe suusa wolde.